noɓe e daroɓe ɗum shiri meɗen ɗum fulɓe biteɗum hononde fulɓe ɗum Fulani Peace Initiative Network jangiteddorgal waddango en les ardungal kan Hajja Sumayya Abakar jaɓɓama meɗen e nde nyalde e ɗum lokaci inde ande no anduɗon Ibrahim Abakar Kunga sannan hande inchallahu emi wondi koɗo mawɗo wanda inchallahu en nanay hundeji boɗɗi mawɗi belɗi to hunduko mako kadi bo hande inchallahu eɗon goɗɗum nabba ɗum min hokkata on ɗum turotoɗon leleji moɗon ko da ɓawo shiri ɗum ɗo wanda inchallahu min bukatoto leleji moɗon dow no giten ko no gaɗeten shiri ɗum ɗo ɗum ɓura non ingantago ɗum ɓura non fago yeso ɗum ɓura non bodgo sannan to on geggita kadi emin ɓeyda hulango on shiri ɗum ɗo e ɗum waɗe ko ɗum mbita live to on ƴeñi channels amin ɗum Unity FM to on ƴeñi ɗum gonɗum to Facebook inchallahu to on waɗay sacin Hononde Fulbe on gi'ay programme ji ɗin ɗon ɗe min wadnoma daga har ɗi min waɗata joni on mbawai okkugo gudunmuwa mon deidai ɗon Allah jaɓi so Allah balluma en wono no anduɗen shiri wonta ɗon ɗum to en fuɗɗi ɗum en tattaunoto hundeji jahoji nder yimɓe meɗen koye wannata en ko woni masaloliji meɗen sannan ɗeya woni eteji ɗo inchallahu to en tokkiɗi en keɓay maslaha dow maji ngam noon hande emi wonde e kanko ɗo an comrade Aliyu Yusuf anda inchallahu comrade en yiɗɗon yara ndiyam amma inchallahu ɓaɗake timmingo yargo ndiyam so hande ko miɗi inchallahu en memay nanoɓe e comrade fuɗɗan nde jaɓɓama e nastol tama to amin jamaje kekkinoɓe ɗum taskaram assalamu aleykum wa aleykum wassalam wa rahmatullah to Allah sabbinani fuɗɗan min nani belɗum e warol maɗa programme ɗum ɗo nder hundeji jinmi daren hande hundeji ɗiɗi zuwa tati hunde fuɗɗan woni gomnati e ni en timmini goɗɗum gomnati wanda gomnati meɗen ɗum piidaynoɗen gabaje e majum tun fuɗɗan warol majum e mbiya gomnati ɗum enen waddi ɗum gomnati ɗum men wonta ɗon to hande gomnati ɗum ɗon ɗum ƴaɓɓake en ni natti goɗɗum gomnati wanda en waɗa fata alheri to gomnati ɗum no kanjum ma en du'ano ɗum yimɓe koye enen ma en ɗon nder piyoɓe gabaje maɓɓe ɓe mbiya enen ma en ɗon nder gadduɓe gomnati ɗum ɗo to Allah rene kafin daren gomnati ɗum ɗo gomnati ƴaɓɓi ɗum enen a matsayi men ɗum fulɓe koye mbi'eten dow gomnati ƴaɓɓi ɗum ɗon dow yanayi irin kuuɗe ɗe gomnati waɗanta al'umma enen e ɗuma matsayi bono ko okkol makin ko yanayi irin kuuɗe ɗum waɗi enen ko mbiyeten dow gomnati ƴaɓɓi ɗum Allah yamɗine to alhamdulillahi so bonon no mbiɗa gomnati ɗum ɗa ɗum salake natti goɗɗum kesum nam to ayi joni to mi fuɗɗa e haalugo mi waɗa bono summarising hundeji ɗi enen fulɓe gi'eten gatten retine wato ɗum ɗa e gomnati ƴaɓɓi ɗum nam so ayi alhamdulillah enen ma en fulɓe bono kongomol leñol to Nigeria non ko so ayi on gomnati ɗum ɗa e ƴaɓɓi ɗum arande ko ɗum ƴeŋi ayi na enen tan yimɓe Nigeria pat gaɗaniɓe wato so much hope ɓe hokkiɓe yerda pal wato ɓe gaɗa e hundeji ɓe gayla e hundeji pal wato ko nangi daga ko shafi jonde jam ko shafi talauci ko shafi jande ko to ay wato ta laari alhamdulillahi joni enen fulɓe sey wari hunde gomnati har waɗi har ƴaɓɓake en keɓa hundeji ɗi milaynoɗen tarari goɗɗi ɗin goɗɗi ɓangareji tarari hewta ɗum ton gomnati ƴeŋa ayi fulɓe en goduno probléme ji meɗen e goɗɗi leñi e ko jeeyi en godi probléme ji e iri sana'a men on ɗum durgol e nden durgol bo hande dole ta wurtake a duroyi kiila Allah hoyna nayi maɗa bonnay to e nayima bonni nane ɗon ɗum janggayno yimɓe community ɓe joɗoto ɓe kaala ɗum yoɓa wonnere ko to amma yaadu e waɗa yaadu ayi ladde e maso e ɗum dura to wari nayi bonni maymako ɗum waɗa muñal ɗum yaha ɗum waɗa ɗum jooɗo to hey ɗum fuɗɗi janngugo mataki ma e hoore tagu ɗo yiya tawa suka laggi nayi bonni maymako yara haala to angowa yeeso sey ko piɗa nayi ko wara suka to ayi ɗi ɗon hundeji ɗi fuɗɗino to ayi ɗum gomnati ko ƴeeŋi ayi enen en milano ɗi hundeji pat ɗum joɗoto ɗum magaɗi fulɓe tunda enen ayi enen
ladde men kullun joni tarari ummatore Najeriya heno de ɗawtoto non so ladduɓe to ɗum duraynoɗe pat sarari pat ɗe de'i ɗum warti wato ɗe garti settlement non so tarari ko toye nde fini fu ladde nde ɗuɗata no nde masoto non to a yi wato joni enen sana'a men bo nagge maɗa hema nge wurtake nge durowa nge wartowa Non. nge natta e bo ladde non to ayi enen en milayno ɗum gonata to ƴeeñi kila ɓe gaddanayi en goɗɗum saari non ɗum ko ɗum heɓa ɗum waɗana en ladde meɗen jo'ina ladde men to dureten a hefti non to ayi wato ta jangi ɗum ta rari tarihi daga independence may ɗon since 1960s ta rari ɗum wurtinino map Nigeria ɗum wurtinino puladduɗe to nayi durata non grazing areas ta rari ɗum wurtinino fu wato ɗate jangalle e nayi tokkata non pat e ɗiɗon nder map to amma koye nde fini fu leñol e ɗawto non baññe goɗɗe pelle joni ta jangayno duuɓi 30 ƴaɓɓiɗi ɗum ladde kawai he leɗɗe to amma joni ta rari pat ɗum gure kewi ɗon to ayi nde fini fu ladde e maso to ayi nde fini fu ladde e maso to ayi handi wato gomnati en sakano gomnati no ƴaɓɓi ɗum tunda en giya ɗum fulɓe hanko ma ardinoɗo on fullo mo duri emo andi nawɗum durgol Allah yamɗini a gwamnati waddi kusan tsariji har kanji tati gwamnati ƴaɓɓi ɗum koko mbita dow tsariji ɗum waddi ɗum boy fu ɗum ballita fulɓe e to tarari ayi o waddi sariji pal to amma ɗum daraki ɗum yi'a kawai iya to pepa ɗum wadda non tarari ay tarari pat ɗi hundeji eɗi ɗon nder pepa eɗi binda mi To mila ɗum amma- waddi no range mi waddi riga settlement ɗum wari ɗum waddoyi goɗɗum to mi anda ko en keɓiri goɗɗum ɗon bo e to tarari ay ɗi ɗon hundeji pat ɗi gaddama non amma kawai no ɗum wadduɗi to no ɗi majjitinira de joni amma en bukati ma irin tsariji ɗin ɗon joni to yike hala ma ka fuɗɗan a bira ko gondunoɗen e Eh. ɗum andi en Eh. bukati irin ko ɗum wadduno ɗum ɗo ko ɗum wadduno ko ɓe ɗum yinno ɗum fonda gwamnati ɗum ko yinno fonda hunde nden nde waɗi feele e to joni tarari fuleyɗe paɗuɗe yeeso non pat wato wattu e waylo wattu bo to waylake handi sana'a tagu hamma wayla ɗum yaade zamanu e zamanu non zamanu han waylata ko ɗume non tarari goɗɗe leɗe paɗuɗe yeeso hamɓe ma duuɓi ƴaɓɓinoɗi eɓe durayno nayi eɓe dura ladduɗe non to amma ko ɓe daari tarari joni pat ɓe koti joni e modern way of grazing bono nayi wonɗo bono iri kakanka ɗum wadduno iri grazing reserves e warta na'i taɓɓama Waɗi- ummatako yawwa. daga garije e gureji e dilla Yawwa. goɗɗe gureji yewwa gureji e dilla Nam. ngam koye ngam non ɓuri ɗum heɓa cigaba non to ayi to Allah yamɗini ai woɓɓe gi'a kanjum tsari to gwamnati waddowa musamman tsari kesum to musamman enen ɓe ladde ko fulɓe fa to en shaɗani famugo fi to ko je gwamnati sahanta duniya ko waytanana yimɓe hankali maɓɓe hakkilloji maɓɓe ɓe jangaɗi ɓe famaɗi boɗɗum kafin ɗum wara ɗum mbiya ɗum aiwatinama wono leyɗe mbitaɗe ɗo ɗe waɗi bo ɗum heɓi jonde jam to maje to amma ƙila mako ɓe kolli yimɓe maɓɓe matsayi e mahimmanci fi ɗum kafin har ɓe okki ɓe fi ɗum har ɓe nangi ɗum to enen ma ha ndawi gwamnati mbi'a okka en irin jangirɗeji ɗin ɗon jangen hunde nden ɗon e mahimmanci kafin ɗum wara ɗum mbiya to ɗum fuɗɗay taɓɓago na'iji e ndaro wurigo toye ma wuri ɗum woni e to tarari wato hunde wato famingo yimɓe ɓe wodi amfani hunde punde gaddata non ta yiɗi gayla hunde to ekkiti yimɓe ɓe ɗon taw okkuɓe ilimi ɓe fama hunde nden ɗon non okkuɓe wakkati non joni ayi enen fulɓe wala iri durongol anduɗe banda durongol ɗum duranayi ɓe to ladde non fina tongitoɗe anema e latta ladde ɗi dura ɗi ƴeero to goɗaɗi to amma ay joni hande kay ɗum wiya ɗum waddi kowa acca durgo ladde heɗe taɓɓonema ay kam ɗum ka waɗatako to joni Allah yamɗini a takaice enen gwamnati ƴaɓɓi ɗum ɗum koye woni enen fulɓe duroɓe koye woni ko mori ɗen to gwamnati ƴaɓɓi ɗum ɗum ɗo to tarari de joni he gi'a yanayi meɗen no gontirɗen e yimɓe ɓe joddiɗen nam hakkunde Demoɓe e demoɓe e duroɓe. duroɓe shin relationship maɓɓe ɗum ɗawtina ko ɗum ɓeytu wannago nam Allah yamɗini an giɗmi ay wolbana e na to a yi min tarari joni to min mi waɗa rettin majum Eh. a yi min wato hundeji sey no ɓeyti wannago nam heno ɓeyti wannago nam tarari denno en andano goɗɗum katorosi a e hefti ɗum hoyni ɗum e ɗum hoyni to amma ay joni tarari ta yahayno goɗɗi wuraji a yi fulɓe en pat joni ɓe lillina ewo maɓɓe goɓɓe lilli gure maɓɓe a yetti ladduɗe en ma goɓɓe palle ɓe kaɗama durgoɗe sabbo e ɗume saboda wato saro ɓeyti wannago
security wala to ai a mawɗo ko ɗum ɗo ɗum e ɗon nder ko ɗum mbiyita kanjum ɓeydi wartirgo sukaɓe meɗen ɓe natta nder irin hundeji ñolɗi ɗiɗo. to tarari ay hunde sababi ko foɗata hunde tagu waɗa hunde e ɗuɗi joni ay denno joni ay sabila ɗum ka turozul nane a tawa suka e duranayi mum nde ladde mum ko ko anndi ɗum e kowa to wuyɓe gari turanake moɗi to ladde nden nde mo maysi nden hayre mo durata o ƴeero o wanna o wala harka e kowa to hande wuyɓe je kewi ladde nden ɗon to o lagginayi ɗin ɗon wuyɓe je tetiɗi o ƴeraki to ayi goɗɗo on to na yaaru ɓernde to woɗɗi fuɗɗi goɗɗum ayi hanjum gi'ata sukaɓe goɗɗe sukaɓe Allah hoyna giya goɗɗe sukaɓe fuɗɗi waggo hundeji feere feere ngam o wala goɗɗum wongal kuwal ngal o andi banda durngol to o laggi hande nayi mako tetama ko nayi mako piɗama a ko ladde nden ɗon nde mo durata ɗum waɗanine magani nayi ñami baati to ayi to o hoti hande o laggi emo turo nayi hemo ƴerake iya sawru mo yilatan wala goɗɗum to ayi goɗɗo dole jango nattawol ngal atal feere to Allah hoyna so mawɗo daga yake wala lokaci gonɗuɗen juɗɗum en nattu Allah eni waddi en goɗɗum gomnati kesum en keɓi canji daga state har yaki federal ko e joni ko gatten expecting ko bo koye buƙatotoɗen musamman ma en puɗɗir gomnati Najeriya ɗum kafin garen gomnati lato koye enen fulɓe buƙatotoɗen to gomnati ɗum ɗo ɗum giɗɗen joni hina mama bige woɗɗini to alhamdulillah ɗum gonnati kesum ɗum nattuɗen emi waɗaɓe fatan alheri Allah wallaɓe naɓe addu'a henden bo enen fulɓe fatan jo noddamo ɓe noddata hanjum woni ɗum gonnati emi do'o ɓe jada e kowa to ɓe kolla bambanci leñol fulɓe umba noon konngol leñol to Nigeria so ɓe jada e maɓɓe juuɗe ɗiɗi to ɓe giɗɗi to ɓe godi probléme ɓe nanana e ɓe gaɗa solving probléme ji meɗen to Allah yamɗine ɗum ɗon ko giɗɗen joni wonɗo to ɗuma tsari giɗɗen gomnati ɗum ko ɗuma tsari noddirten gomnati ɗum wadda goɗɗum tsari wonda ko da ɓawo majum to aƙalla ɗum heɓay ko da ɗum heɓidayi jonde jam gabago wari to amma aƙalla ɗum heɓay kusan rebi ɗum wari haalanma kullum kaɓe hakkunde duro e ndemo ɗuma tsari giɗɗen gomnati ɗum waɗa ɗum wonda ɗum natta nder tsari leydi ko ɓawo gomnati ɗum goɗɗum gomnati to wari dengay ɗum waɗa ka yaadu e majum to alhamdulillahi joni wato ayi tarani ɗi hundeji a sanday ɗi suuɗi tati ayi e wodi hundeji ɗi giɗɗen joni to hundeji ɗi giɗɗen joni min mi wala ko ɓuri wato ɗum heɓana en jonde jam saro a nattay dura ladde maɗa yaroɗa jam to henden bo kadin wato tarari goɗɗi hundeji men goɗɗi probléme men damuwaji men ɗi jangay lokaci ko to ɗon emi nodda gomnati wato ɗum waɗa ɗum wurtinana en wato fulɓe ɓe okke ladde to ɓe durata to ɓe nattata heɓa to nayi ma nattana goɗɗo gesa ɗum heɓa fulɓe joɗo wuttudugo ɗum heɓa bono grazing reserve ɗum wartire ɗum ko ɗum maɓɓite sen nden bo kadi ɗum wurtinana fulɓe jangalle nayi maɓɓe to tokkata pat jangalle sukkaɗi ɗum sukkitari ngam baññe hanji may e nder ko foɗata hawre hakkunde duroɓe e ndemoɓe hen nden bo kadi wato long term solution hanjum woni emi yiɗi wato gomnati wato ministry of education federal government ministry of agric emi nodda dow maɓɓe wato ɓe gaɗa reviving ɓe okka wato wuttudu nomadic education very very important wato hande enen probléme ji meɗen enen to e har en gaytini sukaɓe men ummotoɓe to inchallah wato ɓe ummoto e iri milol zamani tunani maɓɓe warday tunani no ɗum hiɓirta cigaba wato no ɓe gaylirta sana'a ɗum ɓe tawi ñakuɓe maɓɓe e gaɗa to wato hanjum ɗum emi yiɗi wato ɗum okka nomadic education very very wato ɗum okke ɗum cembiɗine nden bo ɗum waɗa wato federal government waɗa investing dow majum tabbo ɗum ekkitina ɓiɓɓe fulɓe duroɓe wato deidai ɗo Allah yamɗini bono no federal government ballititta ndemoɓe ɗum okkayɓe lonji to gese maɓɓe keɓi probléme ɗum ballitayɓe e ko ɓe jabbirta de equipment ji bono machineries ni ɗum hutirta to geseji so wato kanko ndemo to handi kanko ma o waɗane irin kan ɗon kanko durowo kay hadi o waɗane kanko ma irin balla ɗum ɗon wonɗo to Allah reni ay tarari wato en godi ministry of agriculture and rural development to tawi bo ministry of agriculture and rural development ayi ɗum shafi ko nangi daga demo durowo ko ɗume joni ayi bono ta jangi wuttudu demoɓe ay ko ɗume dungu ay government e okkaɓe loan o wala taki o yahi o jaɓa taki o rema
o yoɓita ra subsidize gwamnati banyo to ai wato enen ma fulɓe joni ta jangi gwamnati hamma rara ɓangare durgol hanjum ma is bono hanjum ma ɓangare gaddojum cigaba to leydi Nigeria to rara ɗum koye bono is a personal occupation rara ɗum as it contributes to the hanjum ma e ɗum wallita to heɓugo har jonde jam ma wato risque leydi meɗen faɗa yeso har jonde jam to hanjum ma to emi nodda government hamɓe ma bo nonno ɓe okkirta demoɓe attention e mahimmanci to duroɓe hamma okke iri ɗum ɗon dama iri duro fullo duro ta dura nayi maɗa hande hemiruɗa kay a yiɗa bukati soda gesa maɓɓita fuɗɗa durgol e zamani a wala ceede ɗe gaɗa to federal government waɗa provision of loan ɓe okkata fulɓe hamɓe ma ɓe keɓa ɓe gaɗa investing to cattle business to ayi ɗum waɗa improving economy na economy local economy pat ɗum waɗa improving economy leydi gabago hande ta rari goɗɗe leyɗe to africa par goɓɓe leyɗe major source of income maɓɓe ko waɗi développe economy maɓɓe ɗum durgol goɓɓe kawai kusel burtinta goɓɓe kawai ɓiraɗan to amma e enen Nigeria har joni en ngala no international standard wato ɗum livestock sector meɗen yahida international standard saboda mi wato ɗum waɗi neglecting majum wato gwamnati itti hakkilo daga majum acci kawai iya android accima kawai yowa e dabare ma an watta ko ɗume to ayi wato e nodda federal government ɓe gaɗa considering ɗum aspect hanjum ma Allah waɗa ɓe ɗum noddata ɓe nana Allah en ɗiɗi min accete ɗan jara ndiyam seɗɗan nan en okkay kamɓe nanoɓe dama kamɓe ma ɓe natto ɓe okka gudunmuwa maɓɓe deydey gorgodo kano min maɓɓiti layiji amin shiriɗo fuu sey nodda okka gudunmuwa muɗum inchallahu Allah balluma en so camarade kafin duniya fuɗɗa nattoygo mi'a ko miyiɗi ɓeyde raro ka mi timminem so en wartiroy hunde nden to plateau joni so gi'en koye woni matsaloliji min kowoni bukatuji meɗen so mi yiɗi fuɗɗa miilugo ɗum ɗon kafin mi wartowa dow maɗa ra noddoɓe fuɗɗi nattugo ha mi nana noddomo fuɗɗam assalamu aleykum assalamu aleykum naam momin boldata to modibbo ahmad kowoni gudunmowa maɗa to eftudande maɗa eftudande ma mi waɗa farin ciki ɗuma kiri ɗin gaɗɗo no ɗuɗɗi leddi e ɗum nam gaskiya ɗum ɗo ɗum heɓi enen fulɓe gaskiya gwamnati kam binde aliyi noon sannan laayi dabbaji meɗen ɗo tarari nawoy fulɓe ɓen ɗum nananta mone ba noon dabbaji ɗi ɓe jogi riskugo Allah okkiɓe daga fulɗan hande fulɓe dama namo tawi ɗo ɗo makko noon omo jogi risku ɗum roni to ɗum ko mama en makko asali naam to hanko goɗɗum nananta mone na woy fullo o ma hande ta joɗake gariri a wala nakki wallahi kotere ha ɗo gonɗa fulɗo gomnati an kanga woni enen fulɓe meɗen gonɓe yeeso e Allah okki yeeso ɗum ni a bono ɓe ganna e gonɓe talaka e maɓɓe noon sabo e woodi profuji so tawi a nanay kongo ɓe gaɗon to memama a nanay mawɓe maɓɓe e merda noon amma ko anda fulɓe meɗen e Allah okki yeeso noon woɓe damaji fulɗo nattuɗo to bandiraɓe goɗɗo fu wartata to bandiraɓe muɗum raɓɓita wurtingoɓe dow lawol gongo noon o hakkil koye watti en goɗɗa to min ƴettimo dibbo sabo e nonda fulɓe gaɗa kararugo e Allah okki dow e tabbitina ɓe leyɗe ɗon goɓe gaɗa kam waɗi ko ka kakkaɓagoɓe ɓe gaɗa naɓe nasiya ɓe garta ɓe ɗaɓɓita irimu ɓe gota lawol har ɗum heɓa gondi gari ɓe waɗata kabago Allah binda baraji moɗon jam min jetti sosai modibo ama tawrima yewtuki to Allah binda baraji min jetti sosai ra noddomo yeeso kadi nam assalamu aleykum nam aleykum salam momin bollata nam assalamu aleykum jam kala Allah rene jam kele mi eta boɗɗum allo to kay haalanmo maako kan yaɗum network min nantamo boɗɗum to ra noddomo yeeso kadi assalamu aleykum wa aleykum salam jam kala moye min boldata to jaɓɓama e nastol
dan wosa yeso jawaban da ido na'am ni na kwanta ni yi da ta ran na hanji yanzu in sama din da muke tare da ni na'am ni da su da sama yadda ta hanyar da hanji ni ne non da gaskiya ne ya ko sanji to an yi da ni ya tamamma non na'am non to Allah waɗa gwamnati ɗum e nana to min jetti sosai to Allah binda baraji min nani gudunmawa maɗa amma ranar domo yeso kadi na'am assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wani jammo jam Allah rene mo min bollata a gonda Muhammadu Sani Zabure to modibo Muhammadu jaɓɓama ko woni gudunmawa maɗa alhamdulillah Allah o ko bajari on gadi wato mawdu'i goɗɗum ma'ana sosai na'am alhamdulillah wato min ko mi yiɗi fulɓe banjaɓe wonde fulɓe kawta hoore dow majum hanndi woni ko shafi magana to ɗum durata musamman nane komre newi ɗum na sosai na'am amma min ko mi yiɗi mi voɗa hankadi arɗo en meɗen ardiɓe en enen fulɓe non en kawtu koɗe don en notti gawati ga en kawtari koɗe gaɗɗen jagora ɗum warti daga fuɗɗan har daga ɗo har ley boɗi warata to non to en daranaki koye meɗen ɓadarantoɗo en non sosai don en giɗi gawati walla en kawa en giɗi walla en to en daraji garanen koye men neɗi waranta en non an Allah enen fulɓe musamman Allah okki haali ɗum waɗa kokari ko e seede ko e ɗume ɗum waɗa kokari hawta hoore ni a cewa ɗum heɓi ɗagal ɗum to kata ha ɗum heɓi kaza hoore ɗume yiya to kama tiya non ga Allah ɗum jooɗi gere goto ɗum jooɗake ɓe gere goɗɗo hettiranta gomma ɗum sendiro ɗum heɓa musamman ko Allah okki en ra on ɗora kumre ɗen noon Allah sago e leeri ayi ɗum heɓi iri mon ɗum heɓi ɗum hawde arɗo en inchallah hoore ɗume yaade kama tiya inchallah to Allah jeƴetake Allah laamiɗo go ka en nasara ɗum gonti kadi gaɗɗa Allah okki en kesum Allah laamiɗo wallahi Allah okka en iko waggo dace woni ɗo wakkata en fekken ɗum kamati ɗum ɗum kamatake bo kadi Allah okka en fahimta algo ko kamata amin ya Allah Allah laamiɗo wakkata koye meɗen ummoɗen amin min jetti sosai so kamre mi a noddol ko otol horani en jangi min warto dow maɗa enen joni to plateau a gurguje musamman haala mako ka har galla to fa wala enen ɓe ummi kawtuɗen ko emin gomnati fa en nodda gomnati to wala fa enen jaari ko emin jaadi e problems ji men wala no watta en jooɗi gomnati wara e magana en ko riɓe ɓe giiɗen e ɗum magana ɓe tarari fa ɓe maɓɓe gonɓe ɗon fa ɓe huwana ɓe sannan eɓe ummo bo ɓe towaɓe ɓe kawtidira ɓe kawta koye ɓe jaha har giya ɓe magane ngam noon enen musamman ma to plateau ɗo ni ko woni noddal meɗen to gomnati ngar ɗum ɗo ni sannan ko woni ko noddata enen ma yimɓe meɗen dow gomnati kesum ngar ɗum ɗo yimbo ko e nani agendaji majum to alhamdulillahi wato arande wato emi waɗana ɗum gomnati garɗum kesum fatan alheri emi du'onoɓe Allah wallamo wato Allah wawnamo Allah hokkamo wato okkoɓe mo shawara woɓɓe Allah hokkaɓe fata okkumo shawari goɗɗum hanko mo Allah hokkamo iko nanugo to gaɗa noon wato ko mi yiɗi mi wi'a wato han gomnati ɗum kesum garɗum wato emi noddamo dow mo wato mo huuda e kowa mo yaada e fulɓe mo joddo e fulɓe mo huuda e fulɓe ko noon no mo huudata e kongomol leñol wato fullo ɗum tagaɗo giɗɗo jonde jam ko ko wannimo hanko to yide hande mo duray to ko wannimo e goɗɗo so wato ɗi hundeji ɗi gi'ata baññe ɗi fara ko hakkunde fulɓe e goɗɓe wato goɗɗi ɗin tarari goɗɗi ɗin mafi yawa no ɗum memay ko no ɗum memay to jaɓa kadi shiya adalci to tagu waɗanama to ɗum daro ɗum janga mataki jamu gonga okkamo fewre sosai ma to hanjum wato ɗum gomnati garoji emi okka ɗum shawara wato emi noddamo wato mo waɗa adalci dow fundeji ɗi mo waɗata mo waɗa adalci Allah ɗe mo nana en fulɓe bo koye noddata fulɓe bo koye noddata fulɓe wato fulɓe emi nodda on e honde go ere wato en dara kawten ko'e wato hawtugo hoore nden ɗo hayre woni fuu hande to en kawta e ko'e men daga ley wala no watta jaha dow boyana goɗɗo mo nana wato bojji maɗa gaɗa noon bo wato enen ɓen en dara gaɗanen ko'e meɗen wato okken non no okkirɗen sana'a men mahimmanci
to okken sana'a kowa mahimmanci hanjum ma non ɗo. amin Allah dinda baraji Amin, mawɗo ya lokaci Rabbi. wari kashe bono Amin, ya min mi waɗani on alƙawal inchallahu min okkay namba kadi bo message turotoɗo on mbawai turirago ɗum e bindi fulfulde on mbawai turirago ɗum e bindi hausaroy on mbawai bo turirago ɗum e bindi english inchallahu min waɗay amfani e message turotoɗon ɗin ɗon min gi'a non fa'eten yeso to programme ɗum ɗo sannan no mi mbi on inchallah on ƴeñi facebook gaɗayɓe facebook to on sannan ko to on yehi youtube ma hononde fulɓe ko fulani peace initiative network inchallah kab programme ji min waɗata ɗiɗo e ma programme ji haji asumaya en waɗata feere feere kab inchallahu on gi'ayɗi so ra namba ɗum bono ni inchallahu sai kowa janga ɓe nder ɗum kanjum woni ko ɗum mbita 070 63 53 51 77 ha mi ɓeyda 070 63 53 5177 so inchallahu emin keɗiti message moɗon ko lileji moɗon min waɗa ka hutir goɗɗi so ciri ɗum waroye ƙarshe ɗo inchallahu sai ma Allah yari en sati warojum kam nodduɗo okki gudunmuwa muɗum min getti Allah yinuma en sati warojum inde an Ibrahim Abubakar Kunga sannan e comrade Na'am, Aliyu Yusuf. sai Allah ya Amin, yarda da Allah fata alheri. amin assalamu alaikum